Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wandiraɓe hande eɗen kaala cimtol debbo mo ganduɗa ko kulnoɗo Allah no feewi, gimmotonoɗo nder jamma ene waɗa nafilaji sababu no hulde Allah. Debbo mo ganduɗa yeehi toon to Makkatal Mukarrama, o wangi suudu baytullahi l-haram, o doy safa e marwa kewnoɗo sujjandi Allah saha e saha fof. Debbo mo ganduɗa kalne garɗa tawta kene zikre subaka kikiɗi jamma e ñalawma. Ndeysan on debbo de ene hewno kada taw omo jogui deftere Qur'anul Karim omo janga, o wiite ko Fati Ali Sy, omo jeeya toon to Diatar. O yi waɗina saha goto omo yahanno to nder ville ha ɓoy seeɗa tan o soyni immeuble mawɗo joɗɗo no feewi. O woro kolko o joom immeuble mala tan ɓoyan mum tan o nani sawtowol ene wiyamba andude oɗo joom immeuble so ari janggala har o ala toon ken fonno nguunu guertoɗe. Ndeysan tan o hiwti o woni e woyde saha nde o nande ngol ɗo konngol jurminigol, o nandi oɗo joom immeuble o ala toon ko ene fonno bi mana nguunu guertogal. Wadde e nder kaɗo haala eɗen jangi hen eɗen paam an miskino o aɗa yi gala joom jawdi ha heewi, wallahi taw ana aɗa ɓurindu martabu hakkude leydi e asman, taw jawdi makka ndi ala ko ɗum nafatba so wona leptudombo e lorludombo. Kadi eɗen janga e nder kaɗo haala wonande Allah tabaraka wa ta'ala o konti dañal tan, wona enen ko kontuɗen ko dañal, ala o konti dañal woni kulol Allah, golle moƴƴe, jogade imanagal, ɗum tan Allah tabaraka wa ta'ala teski. Hani kadi e nder haala ka wonande saha aɗa yi miskina taw yimɓe ene nefamba, ndeysan en dogamba en goɗɗitima, kono noon taw on ɗon miskina wallahi en ɓurma kadi yettade Allah, en ɓurma martabu ken fonno leydi asman. Nde tawno Allah tabaraka wa ta'ala wona comportement ƴewata, o ƴewata gandanɗa hoore ma ko golle e imanagal ma e fibli ma sellude ko ɗum Allah tabaraka wa ta'ala teski. Sen dokki misala hakkunde dañƴe e basde way tan comme no yimɓe ɗiɗi arɓe aéroport, hen goto en jogui bagage ha heewi, keddiɗo en jogui bagage seeɗa. Ay joguiɗo bagage gandanɗa hoore ma taw ko kewɗo, haɗa makko ɓiltade leelata, o waɗat koye namdede, an ko bagage ma oɗo ko hollum, bagage ma oɗo ko hollum, haɗa makko ɓiltade ɗon omo won ɗon ko juuti. Patron woni ko yimɓe gandanɗa hoore ma e jawdi mum hewndi, so ari janggala kar Allah tabaraka wa ta'ala wonake namda ɗum jawdi ma ndi ɗo holɗo mbaɗɗa ɗum, omo namde omo enquête omo haala. Wadde joom bagage seeɗo o ko kañum woni miskino o. Nde tawno Allah ko resdimbo ko hewani, kanko so namdama seeɗa mbo reslawo tan o jaboto, so pari waɗa ceewo ɓenna. Wadde noon neɗɗo sahaji Allah en tottuma jawdi seeɗa, taw Allah en andi ko tottirma ko ko ɗum ɓuri moƴƴude e ma, an neɗɗo o mbasa sunade hen, mbasa nangude gandanɗa hoore ma ka ɓuraɗo. Ala ɓural won koye Allah, woni gandanɗa hoore ma koye dewal Allah, woni gandanɗa hoore ma koye imanagal e tawhid. Woni ɓural mangal tan an neɗɗo o gona ɗo e aduna ma ndewa Allah ha Allah weele gueɗe ma, so Allah welama gueɗe ma maya naata aljanna. Ɗum de woni gañari mawdi, woni perte mawɗi tan an neɗɗo Allah wurnoma ɗo e aduna o. Ndeysan taw a rewani a waɗani moƴƴere, so welama taw o piɗo immeuble uji, so welama taw o piɗo 4x4 uji, kono ɗum ɗon nafta haydara. Ɗum ɗon ko misiro tawno a yeehi hakkadim a wonta artugo e aduna o ha jamais. Te sa maayi Allah tabaraka wa ta'ala yoɓatma ko jeygol jahannam, ndekko ɗum ɗo won perte tigui rigui. Ngol ɗo cimtol min gaddanno mon hande e oɗo debbo moƴƴo, cimtol ngol ganduɗa yimɓe hewɓe ne gandi ɗum, ko wayno ceerno Alpha en ne gandi ɗum, e ceerno Ahmadou Souleymane e hewɓe sen limti gasta, e cimti goɗɗi baɗi ni kewɗi ko gandiɗen e makko, taw wona e koydol yi ɗum, taw gandanɗa hoore ma ona nanna hatif haalna ɗum, o haalna men ɗum min oɗo jangtingol ɗo cimtol, walla ko wayno ceerno Alpha en gandi ɗum ina hewta gasta. Eɗen ñaago Allah tabaraka wa ta'ala yo Allah harnumo aljanna. Eɗen ñaago nde Allah tabaraka wa ta'ala nde harnata aljanna, yo Allah wonmi aljannaji firdawsi. Eɗen nayi yo Allah yaafi en, yo Allah yaafuma e men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.